jeeɗiɗi silmaji cappande nayi tawete to Madina Gounass wuro teddungo diwal Casamance worgo leydi Sénégal. Amadou Barouba ɗum ne selli tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde e rogere men ɗimmere nde horejo goomu leyɗele Europe Ursula von der Leyen andini anniya mum e kuule ɗe o holliti gam haɓugol ɗannagol ngol alda e sariya ndenne e nder Afrique limore ɗannotoɓe ɓe rewani lawol no ɓurta ɓeydade e ɗi duuɓi kadi hewɓe maayi e nder maaje ɗe ko Elhaji Mohamed Diallo woni koɗo men o yewtiti koye Abdoulaye Diallo ko yowiti e sababuji ɗi kono kadi e peeje haanade ƴettede e oɗo alhaali radio mo jokkodirten ene wowirini kala alkamisa ko radio Le Soleil FM wongo diwal Pal leydi Tchad on yewtidat e Abbasi Dawda hoore jongo radio ko winda e jayndeji ɗi calminten ko Minati Diallo. Minati ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka. Mi salminima Amadou Barouba mi jowti heeɗiɓe e kabaruji men ko winda e jayndeji ɗi en kalanno haala Rwanda horejo ndi leydi nantini anniya mum ɗaɓɓude laamu nayaɓo o wiyete ko Paul Kagame ma en garto hen joni tedduɓe ko adi ɗum joni ko kabaruji coftal balli. Aɗa softi hannde? Eyi mi waɗi coftal ɓalli ko weyti ko. Bisimilla e kabaruji coftal ɓalli Minati puɗortoɗen koye alhaali Europe Ligue des Champions kawrite ɗe gaɗi hanki. Eyi Amadou e dokkan jaltuɗi ɗe kawrite gaɗude jamma hanken kanje ɗum no timmini jaltal aranal kawrite hakkunde diɗɗe ɗe e ngofolotiro Ligue des Champions no diɗɗal Espagne Real Madrid heɓi kaɓu e équipe Allemagne Union Berlin e dow mbaddu e meɗe kawrital diɗɗal Bayern Munich e équipe Manchester United timmiri mbadduji 4-3 ko Bayern heɓi kawu na e mbiyanno kanko waɗi mbadduji 4 ɗi équipe Benfica heɓali kawu e dow jokolɓe Autriche ngal diɗɗal Salzbourg ko waɗi e maɓɓe mbadduji 2 ɓe mbawal ittude fe goto wala keɓuɗo kawu e kawrital diɗɗal Real Sociedad e Inter Milan go warnde timmiri mbaddu e mbaddu Amadou meccintinde jaltal ɗiɗaɓal diɗɗe ɗe fuɗɗi tan tati lewru warondu. Minati en gartan ɗo e Afrique to Côte d'Ivoire kalen e dognugol puccel jamdi. Eyi Amadou ngo folotiro ana jokki caggal sakasu keñen ɓeɓe tawano hakkunde Yamoussoukro e Dalwa ngol daɗodirgol waɗi ko ɓuri kilométriji 134 Souleymane Traoré mo Côte d'Ivoire heddi jogade sa e olaka Abdou Sanogo Côte d'Ivoire najo foli ñalorma keñe o ɗum ko malinajo Yaya Diallo jokki e makko Souleymane Kone Burkinajo yotti tataɓo heɓuɓe Paul Goudiatin ɗe daɗodire ñalorma o Côte d'Ivoire naɓe ɗiɗon Souleymane Traoré Abdou Sanogo kañum e Burkinajo Moukaila rawde omo Burkina Faso Amadou jonin en keɗoto Abdou Sanogo ardiɗo yottade ñalorma keñen o. L'arrivée ici, il connaît très bien. Il a plusieurs fois gagné ici. Mi fooli laawi buyi miɗo andi ɗo fota miɗo andi ka rewete hewte mi waɗi ko mi waawi kon fofi foolugol ngol sagarawol ɗo min fof min etike fota ɓe dartino min fota hari no satti kono min waawi foolude miɗo welti komi fooli kon komin ɗiɗo woni kalimore kuuɓal min haldi hiwugol darde amen nden si dogowo filtike yahi koyo taw goɗɗo e amen no moggo makko ko ɗum waɗi min yi'i nafa mum no heddi sagaraji tati min cippiray haaɗi lanna min jogito polngal amen ngal. Abdou Senego kediɗen ɗo e fandu haala Abdoul Aziz Diallo kanko ɗum firti ko giɗi e fulfulde Amadou Barouba ɗo kabaru cewtal ɓalli haadi a jarama Minati Diallo cikkuɗa Souleymane Ndiaye omo softi kanko ne hannde eyi mi sikkani somo softi Ndiaye Diatta a jarama no fewi en jettimo kanko ne koɗo men hande koɗo men hannde o yettete ko Diallo o wiyete ko Elhaji Mohamed horejo goomu leyɗele Europe Ursula von der Leyen andini anniya mum e kuule ɗe o holliti gam haɓugol ɗannagol ngol alda e sariya ndenne de e nder Afrique limore ɗannotoɓe ɓe rewani lawol no ɓurta ɓeydade e ɗi duuɓi kadi hewɓe maayi e nder maaje ɗe keɗoɗen hakkunde makko e Abdoulaye Diallo ɓe jewtidi e ɗeɗo kuule. Elhaji Mohamed Diallo saɗima ko saɗimo ma noon kadi on jarama gila lewru gowaɓuru nde hitande ɗo ko ɓuri 150 ɗanniyankoɓe ɓe rewani sariya e maɓɓe guinenaɓe iwarnaɓe e uno yaltugol leyɗe maɓɓe gam yaade leyɗe tubakoɓe holko woni tigi tigi e sababuji ɗin. On andi ɗo ko woni probléme piiji buy no hino e nder toon si on daari wadde no lamɓe ɓe woni e gérde leyɗe ɗen noon wawata
sagataɓe wawata wonde par ce que ka tawno tawi woniri tawi joni ko a naatiri fayda golle wo ko si siɗɗo ma no nder toon si siɗɗo ma ala a natata fayda wawata encourage de yimɓe ɓen e so ndaari fewndo woni ko woni fewndade fewndo hakkude e ɗippiji ɗe wono Guinée Mali e Niger Burkina wono ɗi kudetaji noon e ardude ɗo ni yimɓe ɓen hari no marno espoir moƴƴa surtout wono lagine ɗo har yimɓe bus no tañƴini no piiji ɗin ɗi change ay kono joni wawa ala e change de par ce que fewndo ɗo lagine hino ɓe waɗi mouvement ji ko ɓeynata o mouvement kitton le pays mouvement yalten lending mouvement alon o Nicaragua mouvement may Nicaragua hay ka réseaux sociaux ji fayda ko nanata wo ko yimɓe ɓen ko innata kitten yalten e ndi leydi par ce que avenir ala e leydi donc yimɓe ɓe gayni perdude ko ɓeynata kon hoolare laamu ko hay goto hoolaki lamɓe ɓen hoolaki joni hande kadi e leydi ndin ndi change ay ko forta yimɓe ɓen ɓe yalta par ce que si tawi piiji ɗi mesure ji waɗaka ɗi tawata ɗi wawa permettre de sagata ɗon wongol e leydi ko forta ɓe yalta hen inon haala fi mesure ji e yeru hol foti wonde ɗen kuule mesure ji piiji ndan no du'a waɗede ara nun ɗum ko waɗugol feere si sagata ɓen ɓe janggi hara jannguɗo wo wawa heɓde golle ka leydi ndaron son wattanila Afrique de l'Ouest fen ɗo ko ɓeynata ko ñaamete ko lix wawata gasude goɗɗo himo wona ka ɓe inna proverbe ji ka pular goɗɗo no wona ka o ɓirata mais o wata wonde ka o ɓirtata ko ma ɓe wawa wallude sagata ɓen ko ɓeynata ko hayso allocation au chômage ɓay jawle no woodi e leydi ko ma ɓe waɗa ɓe honno de telle sorte que yaltuɗo gaynude janngude wo o heɓay seeɗa ko ɓeynata ko minimum hayso ko consommation initial on ko wawata mo permettre de wuurugol ko ma o heɓa ɗum noon eyyi kono hannde no woodi accaɓe golle mum fi yaltugo leydi mum hara ko yawti angal golle no woodi sababuji goɗɗi o nani komi haalani on kon taw ko sagataɓe ɓe hoolaki hannde kadi laamu ngo ɓe perdi confiance c'est qu'on appelle la confiance à l'état ɓe perdi confiance leydi hannde kadi ko ɓe woni heɓude wo ko ɓe woni heɓude ko espoir he goɗɗo hayso ala heɓde seeɗa ma o heɓa hoolare seeɗa o hoolo leydi makko ni o hoolo lamɓe ɓen o hoolo justice leydi o hoolo entourage on o hoolo vraiment haraka o woni ɗo ko ɓeydoto si tawina ɗum o accita ko woni wadde kon o yaha min ni on woɓɓe no ƴettude 10 000 fewɗo ɓe immoɓe yaha on neeɓi golludude e ɓe seteɓe ɓe rewani sariya honno artiraɓe ɓen darorante toon buy arti wano 2017 ha 2019 2020 han 2021 sagataɓe buy arti kono ɓen artuɓe hay goto réussisali ko forte ɓe yaltay ɓe arta institution ji ɗin ko no artide ɓe wano o yiyem institution ji buy no artide ɓe wallitoɓe ballal ngal nafata hay fus ko forte ɓe yaltay tigi tigi on ko foti wonde pehe eɗen leyɗe afrique gam haɓude seteyagal ngal rewani sariya ɗo si ɓe faala tigi tigi on yo sagataɓe woni e lenɗen hara ɓe wawali buusirde ni tun ara nun ɗum ko ambassade ji ɗin ɓe watta jonnude visa par ce que goɗɗo wawata interdisde goɗɗo yaltugol kono ɗo ko ɓuri ko yimɓe ɓen ɓe jonnata visa surtout lagine kamen ɗo ɓe rejetude yimɓe ɓen visa si ɓe jonna visa jama on yaltay ɗin mun ɗum ko ma kamɓe pays maghreb ɗin ɓe wona ɗiya par ce que so yi ko woni waɗde ɗo ko chantage pays européen ɓe woni maghreb o woni ɓe waɗde par ce que ko commerce ɓe woni waɗde ko business to wona e waɗede ɓe littay contre ko ɓennata kon o passeur on ko ma ɓeetoɓe nanga trafiquant ɓe ɓen lagine ɗo ɓeetoɓe collabora kamɓe pays ɗin toon ɓe waɗa peyjoɗi pays Europe ɗin pays ji maghreb ɗin taho pays ji arabe ɓen ka transit pays de transit ji ɗin ko ma kamɓe maɓɓe ɓe collabora ɓen ɗon ɓe wawa jaɓɓude vraiment gollude de leydi africain ɓe ɓe wona hoore maɓɓe comme africain ɓe wawa wernude jama on hara si on tigui hewti wona ségrégation toon par ce que ko ɗum woni woɓɓe ko ittata ɗum ɗo yaaka maghreb wona si feƴƴugol Europe woɓɓe ko gollugo ko si ɓe hewti ɓe yino ɓe wona e maltraité ɓe noon e pays ji arabe ɓen ɓe tawa ma ɓe feƴƴam ɗin munno ko occidentaux ɓen tigui ɓe acca waɗugol pillage e soutenugol lamɓe bomɓe ɓen Afrique ɓe soutena vraiment le développement local si ɓe waɗi ɗum ɗon joni jamma on accay par ce que ko tanque ko lamɓe bomɓe ɓen wona e soutenede e gouvernement ji fenandeji walla ɓe yahay ɗum ala goɗɗo wata ɗimmum ɗum ko neɓuɗon sensibilise de jeunes ɓe ɓen ɓen waɗa e projection ji vidéo ji sur la ko woni e feƴƴude Libye jamma wonde si ɓe daari ɓe wulla kono si ɓe hooti ka suudu tawi nene ma ala e dépense ko ɗon on tigi découragé to ko neɓuɗa sensibilise aden on ko ma jonnama ka o golla ma hollamo o heɓa hoolare leydi makko ɗum o heɓa ko ɓennata kon ɓe créa amour e leydi ɓe waɗa leyɗe ɗen kadi des pays attractif hara sa a yalti no woodi ka on tigi yaha wona distrait Elhaji Mohamed Diallo on weltanama en beltanimomo kanko Elhaji Mohamed Diallo ɓiɗɗo Guinée o yewtidi koye Abdoulaye Diallo ko winda e jaydeji
Minati Diallo debbo mo Sénégal holko winda e jayneji ɗi hande alkamisa. Amadou Barouba e kabaruuji meɗen ko winda e jayneji ɗi naɓan en to Rwanda tonno hoorejo leydi ndi Paul Kagame nantini ɗaɓɓude mandat nayoɓo e hooreyako leydi ndi o nantini o kabaru e yewtere nde mo waddi e jayde Jeune Afrique sahandi o tawano to New York gam tawtorede e kawrital mangal fedde addunaru uni. Jayde aujourd'hui o faso windi e o kabaru minati. Eyi Amadou miɗo welti holare le ɓiɓɓe Rwanda pawi e dow anna mi waɗan ko mbawmi fof ngam mo ɓeydude nde holare ɗum waɗi so pedisimi ɗaɓɓude mandat nayoɓo e suɓogoji horeyaku leydi ndi e woteji hitande warore nde windi jayde aujourd'hui o faso e wi jayne nde ɓiɓɓe Rwanda keɓali na jihali neɗɗo bawɗo lontade Paul Kagame tafon nde wonno o hoorejo leydi jiɗaɗo mo kulaɗo dunno hoorejo Rwanda gollani leydi ndi sannen e leydi duuɓi noga yeɗɗimo laami windi jayne nde le wonno hande kigali ana tawa e leyɗe ɓurɗe deƴude kañum e tawede e laawol lobbol banggue ɓantare e bangueji kewɗi windi jayde aujourd'hui o faso Amadou Noy Galla Saria Rwanda ana hokka Paul Kagame ɗaɓɓude laamu fa hitande ujunaji ɗiɗi e 34 nde jayde Burkina holliti e puɗɗode laamu horejo leydi ndi e duuɓi ujunaji ɗiɗi e tati ko Burkina Faso Paul Kagame ñambanno ka hande Rwanda ɓurtike Burkina holko saabi Wagadugu ronki waɗude ko Kigali waɗi ko gallandal waɗi jayde aujourd'hui o façon ko namdal mawgal minati jayde Le Point Afrique windi e alhaali margal Paul Kagame fewde e yimɓe lundiɓe laamu makko e ɗi duuɓi. Eyi Amadou so tawi Rwanda ana andira e ɗi duuɓi cagitiɗi laatade leydi jam e ndenagu e yirwere e nder Afrique pelle kewɗe golloje e banggue hakkeji neɗɗanke kolliti ana tuumi horejo Paul Kagame laamade ɓiɓɓe Rwanda e dow kulol kañum e sembe fa yottade e haɗugol yoga e hakkeji maɓɓe yeru fanɗingol hokkugol kabaruji e leydi ndi e banggue goɗɗo yimɓe rundiɓe Paul Kagame e ɗi duuɓi ana goddi e caɗele windi jayde Point Afrique nde wonno e hitande ujunaji ɗiɗi e noga e goho Paul Rusesabagina jukkanoma duuɓi nogay kasu omo tumano koliyankago mo goto dun e lundiɓe laamu ngu e hitande ƴaɓɓine nde horejo leydi ndi yafinoma Rusesabagina hande to Amerique o tawa caggal yaltugol makko kasu to Kigali e nde yewtere nde Paul Kagame waddi e jayde Jeune Afrique horejo Rwanda holliti Paul Rusesabagina fuɗɗiti golleji muɗum no bonɗi laatiɗi sababu somo nangano e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e gohom Amadou horejo leydi Rwanda fodi sakkade bone mo Paul Rusesabagina anni waɗude e Rwanda so wakkati muɗum no yettike windi jayde Le Point Afrique. Minati Diallo ko laamu juuti weli wu gasat ko laamu Allah tan woni gasata yo Allah hokku en ñalude e dow jam. Amin. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuuri tengtude e kabaruji ɗi e oɗo ñalawma alkamisa walla mbiyen subaka alkamisa batu mawɗo oni no jokki to New York lamorde Amérique hanki hoorejo Ukraine ƴettuno konngol e yesso tawaɓe ngu batu Volodymyr Zelensky waɗi ɗaɓɓande nde wayloji gaɗete to suudu conseil de sécurité gam dartinde darde Russie anniyaji ɓameteɗi to ONU ambassadeur Russie to ONU holli mette muɗum e ɗiɗo konngudi e Zelensky. Niger wullitande nawama e yesso suudu ñayirdu CEDEAO fewde kono koɓe ciwliɓe laamu Mohamed Bazoum e 8 métre Seydou Diagne avocat Mohamed Bazoum e nder barombo Sénégal hakkeji Bazoum ɗoftaka kañum e ɓesgu mum saabi omo eri ndu suudu ñawirdu waɗa ko wawi beele kanko e ɓesgu makko eɓe joppe no ɓuuri yawirde kono kadi laamu Niger warta e sariya dosgal leydi ndi. radio gollidiɗo men radio mo jokkodirten hande ko radio biyeteɗo Le Soleil FM ngo radio woni koye diwal Pal leydi Tchad en jewtitat e Abbasi Dawda hoorejo ngo radio o yewtiti ko e banimen debbo Oumouba. Abbasi Dawda mi salmini on mi ini on bisimilla mon ka RFI fulfulde salmini heɗiyankoɓe men. Min uson min getti on be cangal moɗon. Mono faalan heɗade kaka toɓɓere jelu o heɗoto on. To min ɗo keɗite ha lamba 49 ha nder berniol Paala nder leddi Tchad. On num ɓuroto yawtinde ka radio mon. ɗo boliɗe ɗuɗɗe min ɗo kolla boya juɗi hadde ko larani haala ndemri haala aynirgal ko woni nder ladde haala ɗabi ay al'adaji min on bolwa haala jangirle
min ɗon bolwa haala njamu rewɓe njamu ɓikkoye ɗum pat majum ɗon bolwa ha radio amin. ko honɗum heɗiyankoɓe ɓen ɓuri yiɗude e nder ko yawtinton kon fof? hoko ɓe ɓuri yiɗgo ha boliɗa man haala jangirle ba lakkol wakkati jottaɗo wakkati ɓarte lakkol goɗɗen ɗo ɓe ɗon mari haaje man ɗuɗɗum ɓe haalani ko laarani haala remitirde ngam ɓurna remoɓe haa min pat ɗum remoɓe waynaɓe be remoɓe. ko honɗum sendi radio mon on e ɗiya luttuɗi? minin ɗum radio ɓe mbiyata communautaire wato radio hande talaka en radio talaka en kamɓe mbiyata radio communautaire yo kanjum wiyete programme ji amin min ɗon hande ba mbiɗen man ɗo ɓeɗo cuhlani ɓe wakkati bittol gese maɓɓe remitirde ɓe ndemno jotta daga ɗum biriwu hande ɗum gawri wakkati man wakkati bittol jotta en ɓe ngoni. o nokkeli honɗi heɗa ɗon? wato harɓe kettomin kam jotta ko laaren leddi meɗen leddi amin mayo kebi hirnangel ngam min on nder province mayo kebi hirnangel ɗo no fotiro hittomin ere mayo kebi funangeri leddi bongor leddi fiyanga leddi gunugaya ɓeɗo keɗitomin ɗo nder mayo kebi est nder leddi Tchad e bo ɓeɗo keɗitomin fahin ha wakkere leddi logon occidental nder leddi Tchad wakkere doje mbenamar e wakkere Tangile nder département Tangile west ha leddi Tchad ɗon bo ɓeɗo keɗitomin e wakkere leddi Kamaru ha mara reddi ray nder leddi Kamaru wakkere province nord Cameroun be ha extrême nord Cameroun ɗon bo ɓeɗo keɗitomin ɗuɗɗum be fulfulde wakkati man. ko honno yiruɗon jokkodira mon e RFI fulfulde? Naam, gendal amin be RFI fulfulde gendal man ngal bodgal ko salino ɓe gaddani min wallinde groupe électrogène je yiite ɓe gaddani min hande kuuɗe ban ordinateur portable ɓe gaddani min enregistré ji ɗum komin tongorto boliɗe ɓe gaddani min kuuje ɗuɗɗe dede ko wallitita min ha kuuɗe amin RFI. e nder programme uji RFI fulfulde ɗin fof ko honɗum yawtinton ko radio mon? programme RFI fulfulde min ɗon gaɗa ɗum ban suba wato fajira ban yinde jumɓare be asawe jumɓare dede jamdi jeetati e reta dukkugo jamdi jeenayi asawe bo jamdi jeetati e reta dukkugo jamdi jeenayi ɗo ɗuɗɓe ɗo keɗito RFI fulfulde ha amin e min ɗon gaɗi anniya bo min giɗi min ɓedda wakkati heɗitago fulfulde man ngam ɗuɗɓe ɗo keɗito min ɓe giɗi bo min ɓedda wakkati man ngam ma ɓe keɓa kabaruji ɗi fulfulde RFI ha radio soleil nga paala. hande ko no ɓuri lollude kamon ɗon? hande yimɓe aawino ngam ɓurna leddi en wakkati ndemri jotta ɗo wiyete ɗon mbi takko ɓe ndemno ɗum ɗo rema biriji gawri ko nandi e ma jotta ɗo ko ɓuri suglo yimɓe bittol gese maɓɓe ko ɓe ndemno ɓe haala ɓarte lakkol fuɗɗi tan le 2 octobre lewru nasara tan min darago ɗo kan jotta ɓuri suglo baba en ɓiɓɓe lakkol e bo wakkatel jotta ɗum wakkati waddata nyawuji nyaw banda ŋatore cufu nyaw paɓɓoje pali ɗon man ɗo ɗum wakkati man jotta ɗo pat majum to cufu ŋati goɗɗo ɗum wakkatel man jotta ɗo paɓɓoje ɗo ɓilla himɓe jamu. so landama ko gallum honkun suɓotoɗon min okkankun ko hombo suɓotoɗon yimowo hombo? amma o laatake o laara duniya amma ɓe giɗi gimol maako beeteɗo Buuba Ladde. min okki on Buuba Ladde ka waynodirten ɗo kayre fi fulfulde on jarama min salmini ɓen ton. kala wolɓe fulfulde ɓe lesɗe a duniyaru min uson min getti on. on jarama. bakadirin banta kuwara kure ngaliba do yada biara en jettimo kanko Oumou Ba wondude e koɗo makko Abassi Dawda horejo radio Le Soleil wongo diwal Pala leydi Tchad. tedduɓe ononne ko noon en jetti Souleymane Ndiaye toon to karalagal to kono kadi en jetti dendagal heeɗiɓe RFI fulfulde oɗon mbawi heɗitade e weji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR Thielal FF on jarama yo Allah hokku en ñallude e dow jaam sen ñalli yo en mbal hen. Uje jama jamu gai bude lillahi hami wallara ma ke di jabara bayo hanyo to rodo ne jerije badi dinu de mini yo ko we bule yo e gure tamale dare go to badada kullori yo kullara tare yamna tayi diwana bule yo e gure tamale ngali yo na ruwe ko makke gartirani ya cajo guri majanga ulara yoda negajo ya bilojejo togajo baba bangaro nakina o babida na bara nakina go tolwara de mer uno do dere dere dada
bidanam ngari daya umaru bidiwan mabari jindawu baya kadera baita ikuna badana wali annago jodi e dino jago